pindi koy loti do e Dakar njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon olel pindi koy loti do e Dakar njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV e jaam waale mon jaam weete mon jaam ñalle mon jaam hiire mon moni fof e saaha mo woni o salminama e ngoɗon salminago tawa kadi ko salminago wondugo e needi e neware bandiraɓe min calmini on min juurima on min ñaganimo an Allah moƴƴere kono kadi min ñaguimo on duwaw en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe o nde o hokki en fartange e artude kadi e filde nde ɗo yewtere walla ɗowde nde ɗo yewtere Olel Pindi TV nde ganduɗa ko aadi hakkude men e mon kala altine kala alkamisa eɗen garda hen noon e terɗe rédaction e kala e saaha tawi kadi yewtere nde sikki ala eɗen gandi ko lowdi pattam lamiri woni hen machallah hayso woni ɗiɗo dumunnaji eɗen jafno bandiraɓe no fewi sababuni en dottude yewtere nde saabu en kadi ngakkede personnel ɓen ɓe ganduɗa kamen goni ko mawloynoɓe ha hande garanta o en calminiɓe de passage ko wayno Abbas Sarr walla Hafsa Sow kamɓe foof ɓe calminama ko refti hen ko salminde Mouhamed Ndi mo ganduɗa kañum garduɗen kadi addana bandiraɓe kabruji ko yowiti e éphéméride ha kadi e kelle gadane jaydeji leydi men Sénégal en calmini dendagal kala jeeɓo Pindi TV ɗo woni kono kadi en calmini dendagal mawɓe galle o ardiɓe galle o ha kadi e golloɓe ɗo e galle he moni foof en mbi ɗum en calmini ɗum ko wona ɗum ko bismade on e nde ɗo yewtere hande oɗo altine nogas e tati lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ko adi foof e yewtere men hande lowdi ndi wonata ko éphéméride tawi aranta en hen ko Mouhamed Ndim so tawi ɗum ɗon ɓenni ma en gar e kabruji labɗi e ɗemgal Pulaar tawa kadi ko nder e caggal leydi Sénégal so ɗum ɓenni garen e ko ɓuuri mantinade e kelle gadane hande jaydeji leydi men Sénégal caggal ɗum noon mbatten tan ko konngol mbaynigo mbawen waynodirde e bandiraɓe ko adi foof Mouhamed Ndim mi salmodira e ma taw hade men natande bondugol yewtere nde a salminama mi salmitima sohna Alima mi salmini mi juurimama en calmini dendagal hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe haalirde Pindi TV kamɓe yeɓirde Pindi TV kamɓe kala en calminiɓe en juurimaɓe mi salminima ko moƴƴi en calmini vraiment dendagal ɓe ganduɗa oɗo saaha so heedi en batti hakkillaji mabɓe no fewi e nde ɗo yewtere nde ganduɗa ko Olel Pindi en calminiɓe kamɓe kala en calmini kadi diaspora o no fewi sohna Alima Mouhamed altine hande o no way altine o way bon altine o comme enen kam altine comme jour uji ordinaire uji aɗa andi enen kam de lundi ha dimanche gonɗa koye activité ɗum noon waɗi enen kam altine o comme mardi mercredi comme weekend aji ɗi koye rythme golle tan ɗum tagi en ngala hen probléme meɗen hande noon mi yari café hande mi yari café non Nescafé tan mi hande kam vraiment eyyi bon en mbaɗi sow seeɗa no aɗa andi Sénégal ɗo sa ɗo hande ni wona hande kam ɗi dumunaji a wawa joɗade cofta i reddition des comptes nan ɗo anda saɗa mbar wona minen kam emin cofti ɓerɗe amen ɗi ala dey o saha mo gonɗen an ko toon kentoɗa leeliɗo fo yoɗɗano komi wiyata ko yoɗɗanoro yitere wotere ɗum ko kala mo ganduɗo tan hoolaki hoore mum on banggue minen kam min ɗanon ɗum
ni alima ka journaliste de ka journaliste anda so tawi wonɗo taariɗa e ko mawɓe mbiyata ko anda so wonɗo taariɗa e article 80 ɗum wonɓe jooti ko na minen kam nde tawno komin yimɓe tonsode nder leydi ndi ɗum jotani min ɓoddi ko sirani koy o saabu gonɗen en tout cas minen emin kooli koye amen an noon gueɗe ma natti sirde gueɗe ma natti sirde ɗum ɗon en calminiɓe machallah en calmini Jobbo Sow to banggue régie wondude Djiby Dieng to banggue caméra ji ɗi kono kadi en jejjitani Ali Fall mo ganduɗa kañum woni to banggue infographie o machallah ɗum ko équipe technique o ɗum noon Mohamed Ndim no mbiruɗen ni tan ko adi foof gadortoɗen koko yowiti e éphéméride noon koko ɓurni mantinade e oɗo ñalawma hande woni ñalawma 23 septembre tawi koye duuɓi ɓennuɗi ɗi ene jeeyano hen ko ɓurno mantinade ko ganduɗa aɗa timi hen ɗon holko gadduɗa mbiɗani sohna Halima ƴeewoyten kono mbiruɗa ni 23 lewru septembre ñalawma tawti ñalawma bandum hande noon min juwoy jeen ha to 23 lewru septembre 2006 23 lewru septembre 2006 ko nden de Sénégal sifodirno tawi koye oɗo accord hakkude leydi Sénégal kam e leydi France tawi on accord ɓeyduno noon koye gestion koɓe mbiyata ko flux migratoire ɗum de woni caɗele gonɗaɗe hande oɗo saaha mbiyen ñande 23 lewru septembre 2006 hitande ujunaji ɗiɗi e jeegom on flux migratoire mbiyen ni tawi sifanoma ñande 25 lewru février 2008 kono waɗi entré en vigueur ko ñande go lewru août 2009 wonno koye 23 septembre 2006 ƴeewoyen 23 septembre 2013 23 lewru septembre de hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e tati ñalawma tawti ñalawma bandum ko nden de sosono oɗo mbiyen université virtuelle du Sénégal ko mbiyata ko duɗal jaabi hatirde on IVS tawi noon ko université jeegomo mo ganduɗa ko public mo Sénégal tawi noon mbiyen on université ngal duɗal jaabi hatirde ne wayi noon tawi nden jangde kadi wonata ko en distance koye karalle kese ɗe jomum wonat jarguel o wona Dakar o wona to yiyete Seno Palel tawi kamɓe kala eɓe ndenta e nokku goto kamɓe kala eɓe jangga ɗum noon koto banggue karalle kese ɗo kono kadi mbiyen on université ha joni ene waɗa ko wiyete ko espace numérique ouvert ko mbiyata ko ENO wertago leydi Sénégal kala on IVS te wayno o innirama mbiyen e tumaji ɓennude Cheikh Hamidou Kane ɗum noon wonno koye Sanga Batu jagorɗo conseil des ministres wonno ko ñande 17 lewru janvier 2023 ko nden tigui kanko horejo leydi ndi son excellence Macky Sall e on tuma ne wayno inniri université virtuelle du Sénégal omo ganduɗa ko Cheikh Hamidou Kane ɗum noon wonno ko ñande 17 lewru janvier 2023 23 septembre 2013 ƴeewoyen 23 lewru septembre hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeetati 23 septembre 23 septembre 2018 ñalawma tawti ñalawma bandum nden wonno premier tour tawi wonno ko phase finale to banggue mbiyen ko mbiyata ko Foukou Cenglel to banggue baroɗe e rewɓe ɓe hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeetati ko nden de ɓen ɓe ganduɗa ko baroɗe leydi Sénégal to banggue kamɓe rewɓe ɓe on ɓe ƴetti ko wiyete ko pulgu tawi ni ko kamɓe kadi ƴetti on araray ɗum noon wonno ko coupe féminine mo ganduɗa yuɓɓinono ko toon to leydi Espagne kamɓe baroɗe rewɓe ko kamɓe mbaɗi remporté on équipe hakkude mabɓe e Lituanie ɗum noon ko score mo ganduɗa ko mbiyen capanɗe jeeɗiɗi totti leydi Sénégal heeɓi capanɗe jeeɗiɗi kamɓe ɓe ganduɗa ko Lituanie kamɓe keeɓi capanɗe jeegom e jeenayyi mbiyen équipe Sénégal ko kamɓe goni kadi ha joni premiére équipe mo ganduɗa e nder dunde Afrique gagnade on coupe mbiyen du monde to banggue basket ɗum noon wonno koye 2018 sohna Alima ko ɗum woni ko gaddunoɗen hannde to banggue éphéméride 23 lewru septembre ñalawma tawti ñalawma bandum noon ñalawma tawti ñalawma bandum Mohamed Ndim machallah humpito ngo o waɗi fayida no fewi ɗum noon a weltanama e on fannu en jahat tan régie Jobbo Sow hokka en eko yowiti eko ganduɗa kañum tigui woni université virtuelle du Sénégal o mbawen artude hen seeɗa haade men faade eko yowiti e kabaruji oɗon université virtuelle du Sénégal eɗen gandi kam machallah septembre 2013 ko nden tigui oɗo université ko nden o waɗa créé tawi noon ko 6e woni université jeego ɓiijo
public ɗo e leydi men Sénégal tawi noon ɗum ɗon ina wayno tan e oɗon saaha walla ni ha e oɗo saaha ko à distance tigi woni ko janggate hen tawi kadi sukaɓe ɓe ina keeɓa ko ganduɗa kañum tigi woni kaɓirɗe ɗe ganduɗa kañumen gonata ɗe bawirta janguirde ɗe ha hande kadi en jii kadi hewɓe kadi ene keeɓi hen fartange no fewi e oɗon fannu Mouhamed hol humpitogo joguiɗa hen walla holno jiruɗa guila nde ɗum fuɗɗi ha hande oɗo saaha mo gonɗen eyyi no mbiɗa ni université virtuelle du Sénégal UVS ko université mo ganduɗa ne wayno so tawi en kaali ɗum hakkillaji foof kotade Mary Teuw Niane puisque en 2013 omo jeeya e ɓe ganduɗa ko kañumen mbaɗi l'initié ɗum noon caggal projet no waɗi o holli ɗum président Macky Sall tawi vraiment ko initiative baɗɗo fayida on saaha ne wayno ɗum Sina nden kanko no ministre de l'enseignement supérieur kanko Mary Teuw Niane ko université mo ganduɗa nde o ari on saaha hawri ko université ji ɗi fof ni ɓitti vraiment sa yi nden les nouveaux bacheliers so gari enen dañini probléme waɗede orienté par rapport e université Cheikh UCAD fewde UGB woni université Gaston Berger mo Saint-Louis waɗi probléme Allah waɗi IVS ari nde IVS ari ayi ɓe vraiment woni ballal payodingal wawde wadde orienté sukaɓe ɓe a arat totteɗa machine ma taw aɗa woni ni guure mon tawi aɗa jangga en ligne a tottere machine totteɗa connexion et tout vraiment mbawa dañ janggude jangde nde ganduɗa ko rewde e lawol gonɗo en kalinano wiidu cingoli gonɗo seeno palel gonɗo ɗo wawi wonde foof tawi onon fof oɗon mbawa rentude jomum aɗa jangga ha keeɓa licencement ha keeɓa e won tolnoji tawi kadi so tawi apari laamu ngu ana wanma accompagné e nawdema kadi won certaine structure uji donc ko initiative baɗɗo fayida et aussi d'après en ɓe to banggue même to banggue bourse uji kala ko étudiant heɓanno to UCAD walla UGB kamɓe ɓe keɓat ɗum en jiniɓe mabɓe ganduɗa ko ɗon ummi hande goni yimɓe mawɓe e nder e nder ɗum ɗo bon mi hakkillam yaaha e baɗono Moussa Hammadi Sarr mo ganduɗa kañum en jeeyno je crois que ko vice coordinateur wonno donc ha tota course mo jamñajo donc ko initiative baɗɗo fayida ari kadi ɗeɗɗiri wonan to banggue wonande duuɗe jaaɓe hattirde ɗe ko wayno UCAD kam e UGB mais ko ɓuuri ko wadde important aussi chaque département ɓe mbaɗɗon ENO ganduɗa chaque peut être so tawi yeehi ha e won saaha ko wayno composition ji walla ko way noon aɗa wawi a yahat mbaɗa présenté e saaha fof oɗon jogui ko ganduɗa oɗon ndenta toon mbawon kadi vraiment ha joni wawde yarnude yesso to banggue wonande jangde nde ko université mo ganduɗa quand même en jii ɗo heewani ɗum waɗi Afrique en waɗi leyɗele e Afrique baɗɗi ɗum kono Sénégal en jeeya ajiɓe wawde wadde ɗum créé donc ko yiyande wonde fayida ɗe ganduɗa ko président Macky Sall e ballal Mary Teuw Niane mbaɗi ɗum eɗen mbawi yiide kadi en foti ɓeydede par ce que hande wonto jahata e nokkuji ni ko wayno hande Podor ene ko way noon eno eɓe jogo probléme d' accès to banggue réseau hono nokkuji ɗi jahata pour daña réseau ɗum ko probléme aji vraiment ko université baɗɗo fayida puisque en jii hande ko wayno université sa yi France won nokkuji ɗi gonata sur walla en ɓuuri famde gartam l' importance de cette création nde Covid o ari parce que sa yi université Sorbonne a yiyanno étudiant ji ɗi nden ndeɓe kaɗande janggude ɓe janggata ko en ligne to banggue télétravail ay jomum wona Grenoble walla jomum wawa wonde Saint-Étienne walla ɗum ɗo tawi jomumen onon fof oɗon ndendi donc ko yiyande ganduɗa ko yiyande yadude e jamanu heddi noon ko to banggue réseau o kadi yo ballu sukaɓe daña accès à réseau mbawa jangde wonde gonagal moƴƴal alima mbawa dañde gonagal moƴƴal kadi tawa kala to mbawɗa wonde e leydi ndi aɗa wawa dañde fartange janggude hen nde tawa dañca caɗele saabu eɗen gandi won e nokkuji ɗi ganduɗa so tawi a woni toon réseau o ko probléme ɗum noon so tawi wiyama ya janggu jangde en ligne ɗon ko probléme wonata kono tan ko ɗum taɓal ngal ganduɗa ko taɓal bangal fayida faade e jangde leydi ndi ko yettude hen ɓe ganduɗa kañumen tigui darni ɗum ɓe goppi ɗum ɗo sukaɓeɓe kadi mbawi hen dañde fartange leydi ndi e hoore muɗum kadi heeɓi hen fartange saabu sa ƴeewi jangde nde ko jangde nde ganduɗa ko foftinde kono kadi ina heeɓe hen
gandal e fof compétence fof ine heeɓe hen kadi e yimɓe kadi mawɓe ine jalta hen machallah ɗum noon ko wiide tan machallah ko wayni yo ɓeydo lawɗinede saabu noon karalle kese ɗe eɗen gandi jamanu o ne ɓeydo yaade karalle kese ɗe kadi ne ɓeydo yaaji ɗum noon so tawi kadi yeccirama to banggue réseau o ina walla no fewi bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno éphéméride du jour joni joni en jahat régie garten garen e kabruji labɗi e ɗemgal Pulaar. kabruji leydi men Sénégal hen tigui gudditiren e alhaali ɗanle ɗen ndewani e lawol sikala noon haalama kono kadi hirjinoji mbaɗama kono di ha hande haɗani kay ɓen ɓe ganduɗa kamen goni ɓen rewoɓe e ɗen laaɗe ha hande ina jokki ɗum laamu ngu noon nana dari hen darde mantindinde ɗum ko gam wawde kay ittude oɗo fannu ha laaɓa ceer kono di ha hande koko ronka yo laato saabu noon won laana ka ganduɗa a tawama toon to e ŋore Mamel tawi noon ɗum ɗon ko à 48 kilomètres de Dakar ɗum ɗon noon tawama gosɗe kewɗe ina goni e ka ɗon laana ka noon yiiti ɗum ko ɓen awannoɓe ɗen maaje ko kamen keeɓi fartange yiide laana ka hande ɓe jii ɗum noon ɓe tawi hen gosɗe kewɗe tawi jomumen foof koko kawri e ladial tawi noon jinno tigui ko ɗannade e nder ɗum nde marine national nani ɗum kañum kay dartinani e yaade toon gam ƴewde oɗon fannu kona ɗum kaalen e alhaali sumgoji lefol walla ni sumgoji joytiɗe sarɗiyankoɓe sikki ala ɗi ɗon sumgoji ko tijja ko natti tigui hewde walla ni natti woɗɗude saabu noon ko 17 lewru novembre tigui ɗum tijjaji sababu noon ɓen ɓe ganduɗa kamen tigui goni dawriyankoɓe oɗo saaha ko pelep kay ɓe goniri moni foof nana waɗa ya garta muɗum gam wawde hebde ɓen ɓe ganduɗa kamen tigui goni wallidiɓe mum walla ɓe wawata waddude coalition beele tan ina wawa hebde polgu e ɗiɗo sumgoji nde tawno majorité o woni ko moni foof ɗaɓɓata e oɗo saaha jeeyi sababu noon ɓen ɓe ganduɗa kamen tigui goni landa PDS e ɓen ɓe ganduɗa kamen goni APR e oɗo saaha hollitama wonde ɓe dokkodiri juuɗe gam waddude junggo e fandu ko hanki noon ɓe jewtidi toon to permanence national Omar Lamine Badji mo PDS e nder ɗum noon ɓe kolliti waddude junggo e fandu e ɗiɗo sumgoji tijjaɗi tawi noon eɓe ɗamini wadde coalition mawɗo e wiide mabɓe noon eɓe ni mbeeɗi hen kala jiɗɗo arde tawtaɓe oɗon coalition woni ngal ɗon kawtal beele kay eɓe mbawa folde jiɗɗo foof yo ar eɓe udditani moni foof damal e ɓen ɓe ganduɗa kamen tigui goni dawriyankoɓe gam wawde hebde polgu jañgu e ɗiɗo sumgoji sarɗiyankoɓe kona ɗum goɗɗum ko yewtete oɗo saaha woni alhaali on mo ganduɗa kañum woni Jérôme Bandiaky caggal nde o fawa junggo o nawama ñande aset nde toon to galle Farba Ngom gonɗo toon to Diamniadio e nder ɗum noon on mo ganduɗa kañum woni Farba Ngom kañum hanki huccodiri e jandiyankoɓe ɗum ɗon ko gam feññinde e ñeññere nde wonde oɗon fannu saabu noon ɗum ɗon fawaki e lawol ɗum jeeyi sababu o huccodiri e jandiyankoɓe gam laɓɓinde holno annodiri e on mo ganduɗa kañum tigui woni Jérôme Bandiaky gandodiral mabɓe holɗo tolni kono kadi o arti ha hande e ɓen ɓe ganduɗa kamen tigui goni yaaɓe toon jaade oɗon sukajo gam lincide galle makko kettoɗen ko nguɗi makko kanko Farba Ngom ƴeewen ko haali comme ni ma leen ko waxee rek waaji yegu ko leneen aussi bandiraɓe ɗemgal Pulaar ko kewi hanki ko e Sénégal gallam walla enen mbiyata ngesam moɗo mahi toon fewni policier ji ngara demar galle ƴetta portable uji sukaɓe kefta naata e nder ngese he ndaro ngabba dow ngabba less dajjita baafe bonna selluraji mi tinani mi tawaka mi haaldaka mi haalanaka plus mi heɓani kayit mo juge enen yemira yo ɗum wat mi wonani ɓurde nokku so laawol yettimama mi waɗe dakkomi sénégalais kono noon yo rewne laawol so neɗɗo galle mum ne naate kay tawde kañum jeeyi ɓe gaddi toon ko Jérôme
min mi tinani mboɗo andi ɗum très bien ɓe naati ɓe mbaɗi ko ɓe mbaɗanno juge haydara rewani am mi heɓani manda mi tinani mi haalanaka on daari image uji ɗi policier ji garde naata mbaɗa ko mbaɗi ko son jimoɗo haala minen min gona waɗoɓe sos haaloɓe ko wodani min pawata konngol koye dow gonga ɗum waɗi ɗum ɗo waɗa moni fof ndaara wona hen seede anda soɓe nanni to gallam to armé tawi ko fetilaji ɓe mbaɗi programme ɓe mbi ɗum ko farba addi ɗum ɗo taw wona gonga mi tinani walla ɓe gaddi toon dorog façon dorog fof ɓurɗo haɗede añede ɓe mbaɗa toon taw mi tinani alay sago mi haala no sénégal naaɓe ha nana ha ɓe nana koni yaari galle jana noon saɗa naata hen ko droit wi ko o tinat français wiyata consentement koko nandira ciññinɗa te so galle ma ne naate a tawere mi kay mi dogani mi yahani hay nokku soɓe jiiɗi yiide gallam yoɓe noddam koɓe jiiɗi wadde visite fof ɓe ngara mbaɗa wi tawa kadi laawol ne yamiri par ce que min to mboɗo tawa mbiɗa tawa sa ari wadde visite gallam ma dani kam kayit kollirowo aɗa foti wadde visite gallam walla so wona ɗum a wiccitta sa yeeyi doole mbaɗata kay ko rendinde juuɗam ɗe kono wona min ardotoma e ɗum par ce que mi wona kulɗore jamais wonno ko honorable Farba Ngom tawi ko hanki tigi o huccodirno heɓde fart
vraiment ɗiɗo duunaji kam alima vraiment Sénégal so tawi tan ko gonga eɗen poti wadde koye record doy national sunare wonande gendire leydi Sénégal foof e oɗo fléau mo ganduɗa nana waɗa wondi sukaɓe ɓe nana jaaha ene joolo e maaje ɗe donc en jiiti chaque jour yimɓe ene kaala kono elle ko yimɓe kalata ko ma raw kamɓe yohoɓe ɓe nanani ɗum heddi kay hoɗo poɗɗen wadde ko namdal qu'est-ce qui a animé ces jeunes là toujours ene ƴetta vraiment yaadi ko ɗum hunde fonde haalede e yimɓe ne poti wadde quand même point sur cette question ce qui c'est Mbour ko ɓuri ko hulɓinade en jii nde yolayre wonno toon je crois que hedde entre le 8 woni kan lana ko ganduɗa gaari toon ha hewɓe plus de 89 et quelques personnes mbiya mayi hen il y avait un jeune mo ganduɗa o ari duwanade goto e musidɓe makko ko yanoɓe hen ne sanki suko ari kene wakki sac addu ari waɗi présenté ses condoléances manam ari duwanade on mo ganduɗa ko musidɗo mum nde o pari nde ko nden o ƴetti laano o yeehi donc vraiment andat ko hunde hulɓinide heddi ko mbiɗen ko holko waɗi animé sukaɓe hande ha toujours elle kamɓe aɗa andi neɗɗo wonɗo tolnoto so yeehi ha kanko mayde wayane makko ko presque sukaɓe hande ɓe kulani mayde donc wadde neɗɗo so yeehi hankadi ha o yi kanko mayde ni o waɗan ɗum haydara je crois que laamu ene foti ƴettude ɗon responsabilité mum wawa deñude en mbawa haalde walla en mbiyata en mbatta focus sur no ɓe mbiyata ni pression sociale mo ganduɗa yimɓe ene nguura ɗum ko kañumen mbaɗata animé sukaɓe ha jaaha ala heddi sukaɓe ɓe laamu ene jogui hen responsabilité surtout oɗo nouveau régime won rêve moɓe jeyno sukaɓe peut être ko ɗum woni koɓe jiyani rupture de confiance waɗi hande sukaɓe gurdam ɗam so tawi ko haalde gonga ko gurdam musɗam ko gurdam mettuɗam heddi noon ko hollini stratégie laamu ngu foti fawde c'est vrai que nanini ɓe kollitini ɓe mbaɗi initiative tawi ko ƴewde projet mo ganduɗa ɗum ɗo waɗa tan ko dédié pour wawde wallude sukaɓe beele goto mabɓe fof wawa yitade koyemen kono ɗum ɗon foof ay en kaali ɗo ñanden mi tant que Sénégal ƴewtaki accord aji to banggue hakkude mum to banggue diplomatie hakkude men e leyɗele Europe wano leydi France leydi Italie leydi Espagne surtout alimo mi haali ɗum mi haalti ɗum Schengen Europe o en tant que président ƴewani les ambassades là la manière dont il traite to banggue demande uji visa ɗi ɗum ɗo koko ɓeeta ɗum ne jeeya e ko ɓuuri hande wadde animé sukaɓe puisque a wawa yaade mbaɗa déposé soit que regroupement familial ƴewdenno wano hande hay so tawi ko regroupement familial a yahata a faami e goɗɗum pour mbawa yaade ko probléme a yahat daña compte ma mbaɗa hen des millions kala ɗo poɗɗa rewde ndewa ɗon mais sa ari dokkeɗa rendez-vous ɗon e 3 mois mbaɗa hen jawdi ma mbaɗa hen foof ma gara ɓe totuma reefi donc en donki famde ɗiɗo donc eɗen paami quand même kamɓe hol politique ɓe gone wadde jeu en jii nde haala ka heewi ɓe jalti ñanden peut être laamu Sénégal woodi ɓe nelno nde jodde hen certaine ambassade France Italie et mo ganduɗa ko Espagne ɓe mbi koɓe joguiɓe probléme to banggue piratage de leur logiciel mais ɗum wawa wonde gonga laamu Sénégal so tawi heddimo e ngollon konngol ɗeɗo leyɗele ganduɗa ko puissant ni e France hande ko 7e puissant to banggue aduna en kalani Espagne en kalani Italie so tawi yiide wonde kamɓe ambassade uji mabɓe logiciel en mabɓe ko waɗa pirate non wona gonga donc ko gueɗɗe ganduɗa en poti wawde ƴeewa heddi noon sukaɓe aussi hande to banggue cellule aji en jii fonzi ɓen wawde wadde accompagné sukaɓe ha mbawa dañde financement DER nanɗo wawde tottude sukaɓe financement e 3 FPC wawde hebluɓe sukaɓe ha woda ɗo dañƴa won tolno mbawa dañde métier walla mbaɗeɗa aussi orienté pour mbaɗeɗa accompagné mbaɗeɗa ɗum donc je crois que hunde nde ganduɗa hande en mbawi foti ƴewtade heddi laamu ngu waɗi quand même échoué sur la politique de la jeunesse ɗum kam en mbawat famde ɗum eɗen mbawi noon poti aɗa andi probléme aussi ko hande kala tottaɗo responsabilité aliment so yeehi o wonat en déconnexion totale avec
ko totta ko o wonta neɗɗo mo ganduɗa ko baɗo politique baɗo défendre le président de la république o yejjita noon ko joƴƴinimo ɗon ko ɗum woni probléme aji men enen on fait que la politique 12 mois sur 12 en jii hannde pourtant ko waɗata ɗo ko hannde so tawino ko leyɗele Europe e ley mbiyatan hen sahaji ko ɓen ɓuuri tottude hakke ko yiyete ko ɓuuri hormade koɓe mbiyata ko fitandu bani adama par ce que ɗiɗo kam lebbi ɗiɗi walla lebbi tati ko mayata ko e accident ji e banggue otoji ɗi ko mayata ko e maaje ɗe alimo ɗum ɗon c'est énorme surtout to banggue sukaɓe ɓe ganduɗa ɓeɗo ko kañumen goni mbaɗata porté janggo o nandi avenir Sénégal pourtant enen ala ko kewi e leydi ndi et pourtant ko mayata ɗo ko sinno ko leyɗele gonno ɗum ɗo ko ɗum musiba donc heddi malgré enen leyɗele men batten ko politique hande en ji ɗum ɗon malgré ce qui se passe hande ko yahata ko foof cikkata hande ɓe ɓuuri wadde focus koye ɗiɗo élection ji législative et ko ɗum woni ko nante en jii kaɗo lana ko ganduɗa waɗi plus de 200 personnes ko lana tawa hen ko cadavre uji booli koskiji booli en jii lana ko ganduɗa aussi yitama à Mbour tawi yeehi ha waɗi décomposition totale en jii ko finalement ko awannoɓe jii lana ka noddi marine nationale ari mais tawa hen ko rewɓe et même woodi côté ɗo e côté Bambilor woodi embarcation mo ganduɗa ne waɗata noton préparé donc tawa hen ɓiɓɓe guinénaɓe Sénégal mais ko ɓuuri ko hewde ko Sénégal naɓe ko ɓuuri ko musique ko tawa ƴeewal profil mabɓe mais tawata hen ko sukaɓe e rewɓe ganduɗa jogui ko sukaɓe togosɓe alima Allah e sago laamu ngu ɓe mbawa alimo ene hulɓini laamu ngu kono kadi ko ganda an ñande fof ne nane maayi an bakkoɗa sagma mbiyakajo mbaɗa hen kalisma ronkama famede holto probléme o woni alimo ne hulɓini ayi ne hulɓini non c'est aɗa andi kono mbiɗen ni sukaɓe en woto ref ɓe jeeyno une fois soɓe gari e pouvoir ɗum ɗon kadi wona raison pour yaade min yomi feere fittanam heddo e ma alimo ɗum ɗon wona raison andi Sénégal fittanu mum sababu ne laamu wiɗo min waɗani non mais aɗa andi alimo ari enen Sénégal ko wajo o yata ko ko Sénégal sellani Sénégal ko ñawi bof donc ɗum ça se voit mais heddi ko so tawi woodi rêve moɓe jeeyi sukaɓe kamɓe weeli metti won rêve moɓe jeeyi sukaɓe totiɓe pouvoir mais nde ɓe gari nde pouvoir sukaɓe ɗum woni ko jiyani kono ɗum ɗon ne foti wadde neɗɗo ɗum ɗon ne foti jeyde sababu neɗɗo ƴetta kalis muɗum o waɗa e totta joom laana e nata e maayo joni noon mbaɗata ɓe mbaɗata ko yoɓe jooɗo joguiɗo kalis muɗum alima c'est aɗa jogui kalis ma aɗa tottoro fodde million tottoro fodde ujunnaje capanɗe so tawi a jaaɓi Allah sa jooɗima ɗo wasata woda ko mbaɗa kono wiide kam laamu koko wi noon e waɗa ɗum ɗo laamu waɗani non aɗa andi ɗon ne mbatta jugé koye conscience uji ces jeunes là il faut que kadi yimɓe ƴeewa holɓen donc mais min mbimi ko yo yimɓe ƴeewa hol peeje poɗɗe ko gonga hande feere fof waɗama hirjinoji fof mbaɗama kono noon kadi gosoraɗo serata e lawde alimo holko cikkuɗa feere waɗatede kamɓe ardiɓe ɓe e oɗo saaha kamɓe laamiɓe ɓe ko gonga ko politique o joƴƴintaɓe kono noon no mbiɗa ni joni so jomum toɗɗama tan yejjiti ko joƴƴinira ɗon ko politique 12 mois sur 12 ɗum ɗon ko probléme politique o ko gonga hande o législative uji ko ɗum huccana kono noon eɓe ponno ruttade seeɗa caggal ɓe ƴeewa ko foti ko ɓurde wonde jojjande ɓe kuccana ɗum ɓe mbadda hen ko ɓe mbaɗata ko ɗum ɓuuri wonde ko waɗi fayida ko kadi ƴeewe ɗum ne jarini ɗo hankandi ko jewtini no poti waɗede des assises pour ƴeewe surtout les assises surtout les assises de la jeunesse eyyi surtout ƴeewe waɗe des assises so tawi waɗama jewte adde hilifaɓe diine hilifaɓe aada gadde jinnaɓe gadde kamɓe sukaɓe ɓe gadde yimɓe jooɗo jewta ƴeewa yitude feere ɗum ɗo il faut ƴeewe
holko jeyi sababu ɗum ɗo kadi foti hankadi ko darane aɗa andi alima haala ka ko kadi min ko ɓuurimi hen muuse ƴewtan debbo jaha aɗa wondi e cukalel keccel e ɓinguel keccel jaha mbiya min dal min kam min personnellement min Mouhamed mi ronki famde aɗa andi alima aɗa andi haala ka ko vraiment mi ronki famde haala ka ko walla tawa ɓerɗe ɗe ɓe jogui ɗe min peut être min wona hande alima non aɗa andi situation ji dañal kadi non Mouhamed dañal kadi alima aɗa andi haala ka ko woni tant que eɓene mbaɗa ɗum politisé koye oɗo phase tan yimɓe gonata ha joni gueɗel gonguel nguel le problème ane mi wimami ko on fait que la politique an a wawa wadde concevoir ka jeune woodi rêve mo jeeɗa walla woodi hare nde kaɓornoɗa ha itta régime oɗo mbaɗirɗon ɗum ko porté une fois so ari e pouvoir woodi certaine quand même to banggue ko mbiyata ko injustice itta ɗum ha laaɓa mais le pouvoir le jeune mais oɗo pouvoir garɗoɗo en place mais a wawa wadde comprendre ka jeune tu es là depuis des années aɗa haaɓe aɗa waɗa battre imagine c'est le jeune de laser là oɗo jeune hande tottaɗo oɗo agère a wawa wonde galle aɗa haaɓo jamma e ñalaw a faami ha régime ummo régime jooɗo adde jeune mo ganduɗa ɓuranima jangde ɓuranima expérience ɓuranima ko wiyete ko profiling kono min de oɗo Mohamed a faami e goɗɗum ko ganduɗa ɗum ɗon yahata ay ɗum ɗon yahata ha suka ɗum waɗata animé sukaɓe ɓe on musalla yahata ha waɗi animé imagine toi hande jiiɗa gona un jeune mais alima mais aɗa andi ko muusi naroɗa darde wonde nde ganduɗa ko darde lang so tawi ko ɗum wonno ƴeewa banggue goɗɗo wona ko mi wanma posé question ƴeewa banggue goɗɗo ɗum posé question allez-y wanma posé question hande mi haalnima probléme aji ambassade uji ɗiɗo ala ambassade mo jahata hande ha keeɓa visa ko ɓurata ko webde seeɗa ko daña sens to banggue administration laamu ngu mi haalani haala passeport diplomatique ɗum kam sa heeɓi ɗum aytella wooda no dañƴa ha daña ko wayno quand même mission e ko way noon jaaha joni ni en jii ko toon sukaɓe ɓuuri wawde mais à part ɗum hande a dañat compte ma mbaɗa hen plus de 10 millions kawma walla neɗɗo mo ganduɗa lumma plus de 10 millions woni hen ni mbaɗa gonflé compte uji mumen a faami daña des refus gona un jeune daña binda un projet bien ficelé daña local daña matériel daña foof daña fond de roulement jiiɗa wadde entreprise ma seul mbawa dañde agrément min komi exemple hen jiiɗa dañde agrément laamu salonoma et après no mbatta te an ka un jeune mo ganduɗa soucieux d'un lendemain meilleur alima no mbatta c'est à dire le Sénégal et le mal est profond alima am aduna gasat mi jaɓata ɗum yo won raison mo ganduɗa ina jaratma yaade aɗa naata e laaɗe eyyi aɗanni ɓe non so tawi neɗɗo yeehi ha yiyani mayde alima neɗɗo so yeehi ha mayde mum e yarde ndiyam ko ɗum a yeehi go a yeehi ɗiɗi hoto haaɓ hoto tambo hoto haaɓ anani ko tawi ko entreprise jiɗɗa wadde ɗo hoto tambo hoto haaɓ hoto ɗum jarane nadde e laaɗe so tawi kadi ko jooɗade ɗo jiɗɗa walla so tawi ko liggade jiɗɗa walla tawi kadi ko yaade jiɗɗa goto yiɗa joɗade kam komi jiiɗi ko e so yiɗi kono noon yatawde ko laawol dewgol e laawol yata ko laawol pewgol kono laawol ngol ganduɗa an hunde foof an te jomum sone yaha Mouhamed tar ko ina andi haqiqa ko faji ɗum koye laawol ngol ina andi non c'est à dire aɗa andi alima woni koko mbimami ko ayi l'état prime surtout laamu hande so welanoma peut-être mi wawa yiide parce que komi mbiyata ko on ne peut pas arrêter la mer avec ses bras en mbawa darnude en mbawa a wawa dartinde ɗum ɗo c'est à dire ko mbimi ko ayi neɗɗo wonɗo tolnotoɗa a jogoto fulla ma ayde ciftoran blocus fullo o noon woni jooɗade fullo o woni jooɗade ɗo ko dañɗa fof liggoɗa ay ɗo saɗa jooɗa il faut dañago wawi yaade ha toon an Mouhamed hande mo wima ɗo hande yaya jeere jaaha aɗa rondoyo pañeji aɗa yoɓe 100 francs aɗa wonde diplôme aji ma aɗa yoɓe 100 francs 200 aɗa rendina ñalawma daña hedde 2000 walla 3000 a jaɓata alima kono sa yeehi caggal leydi hayso fompude paɗe aɗa daña ñalawma bujjoyi aɗa yii eyyi ko joɓerɗa ɗum noon woni probléme ko jiida ɗum woni probléme mbeɗa nana oro e sefa wona go ko bujjoyi joɓeteɗa bujjoyi aɗa yoɓe bujjoyi ñalawma fof faɗo wooro pompata walla non alima aɗa andi ce qui est important jimmi yiide ko alay saago laamu c'est vrai ko kalta ko mi waɗete rejoindre mais jimmi yiide laamu ngu ana jogui hen entière responsabilité
laamu ngu surtout to banggue les ambassades mais ciftoren blocus ay kiba en jeddodiran ɗo ay toɓɓe ɗe ganduɗa ko laamu ngu voilà kono kadi won toɓɓe ɗe ganduɗa ko yimɓeɓe e koye mais ɗum ɗon ko ɗum ɗon ay responsabilité o koko waɗa partagé koko waɗa partagé hakkay responsabilité o koko waɗa partagé wona foof woni e laamu ngu nani e laamu ngu ko gonga eɗen mbawi wiide ni par responsabilité ɓurɗo mawnude o ɓurɗo tekkude o koye laamu ngu kono kadi yimɓeɓe responsabilité mumen nani hen an ƴettoɓe ɗeɗo laaɗe ene nawa sukaɓeɓe aussi Mouhamed ɗum ɗon tamit te hen sahaji aɗa yiya mo ganduɗa sinno tan ni kam jomum ƴettata ko sukaɓe jananɓe tan nawa ni eyyi kono o mo ganduɗa ƴetti laana ganduɗa hay sukaɓe muɗum ɗiɗo jeehi hen ɗum kadi min mbimi ko yo ƴeewe holko woni e haqqillaji alimo mi artanma tan question tan après ɓennen payne point goɗɗo mais hande nawoɓe laaɗe ɓe koɓe goni ko des capitaine ko awoɓe ko capitaine uji anduɓe aɗa andi kam baɗono yam min mi ƴettata laana mi wiya yomi ƴettu GPS tan min mi faya Espagne yohoɓe ɓe nawoɓe sukaɓe il connaît le jargon ɗum ne laaɓi kanko nawo neɗɗo o omo andi holɗo remata o yetto Espagne kono mais kadi kanko holko waɗimo omo andi kadi ko tawatamo hen désespoir heɓimo omo andi hen sahaji ko tawatamo hen hol omo andi risque uji ɗi hol désespoir o heeɓi ha o nawde o woppi malgré woptu yomi woppa sukaɓe woppa debbo woppa galle yaaha mais so tawi ka gawowo an aɗa jogui laana ka jarata ko des millions min de kam so Allah a yeehi a dañi probléme licence de pêche yeyama tottama des entreprises chinoise walla goɗɗi on jeehi on dawi ko nangoton ko on mbawa hay son jeeyi ɗum wawa yonde on hay ni coggu carburant ko nawɗon e maayo ngo oɗon gawa joni hol feere ne mbatta licence uji pes tottama woɗɓe to banggue wonande contrat ji ɗi ganduɗa ko des contrat nébuleux tottama ko ɗum ɗoji leyɗele goɗɗe sa dañani mais hol ɗum feere noon waɗata animé ces jeunes là jaaha alimo laamu ngu wona tan entiére mais ɓe jogui hen ko walare mawde nde ganduɗa hande laamu ngu vraiment foti ƴewtade ay mi yimi en tant que ɓe denglani probléme hakkude ambassade uji ɗiɗo Schengen Europe e Sénégal ɓe ngala on fulla ɓe degli ɗum sukaɓe jahat tan ay ñanden nde oya haali nden yimɓe fof ne gandi eɓe jogui raison woni oɗo maire mo Mbour o haade ɗum ni taw ko Cheikh Issa Sall ndew haali nde eɗen gandi Mouhamed no haaldi ni ko hunde nde ganduɗa so tawi ko gonga welani kadi noɓe jaranno hande kamɓe o wi ko won e laaɗe so tawi ko laana joguiɗa aɗa foti an poɗɗa nawde ko poɗɗa nawde ko yimɓe sappo jeegomo ɓe jeehi ko nayo keddi ɗon ko probléme ko heddi ko ɗoɓe keɓatno hanki liɗɗi ha heewa walla ɗo jignaɓe maɓe keɓatno liɗɗi ha heewa kamɓe hande soɓe jeehi ɗon ɓe keɓata hay hunde ko maɓe jaaha ha nder ɓe keɓata ɗum ɗon on responsabilité ko laamu mais kamɓe tambiɓe fanno eɓo yoɓe noddu yoɓe ƴeew peeje e peccorde yimɓe jooɗoɗo waɗe assise aji jewte ɗe ganduɗa ko jewte mawɗe taw ko jaajƴe no mbirɗen joni ni kala mo ganduɗa ina jogui hen responsabilité walla hunde ne ɗeeɓi memde ɗum kamɓe fof ɓe jooɗɗo soɓe joddima yimɓe ƴeewa peeje laamu sukaɓe hande wiide wonde min ɓeɗo komi nangganornoɗo ɗumen te ko ɗum ɗo kalno ko ɗum ɗo mbino jomumen gari mbaɗani an so tawi ko ɗum jagguɗa jogo kartal ma andi alimo j'aurais bien aimé jogo kartal ma j'aurais bien aimé ko kalɗa ko laamu ndeɗo toɓɓere waɗa ɗum appliqué sen ndewine kono malgré ko kalɗa ko foof koye appellation goto ari e président de la république Diomaye Faye yoole allahumma salli ala yoole de oyi yoole watte yoole ko ay Mohamed hande aɗana waɗamino keɗɗo e pouvoir ni te min ɗum noon a fanan ha Elage Abbas ara mbatto noon ko ɗum ɗo wonno bandiraɓe ko gaddunoɗen e kabaruji joni en jahade dawol men battindingal woni revue des titres ko ɓuuri mantinade e kelle gadane jayndeji leydi men hande jehen resi garten joni o e jayndeji Allah jarama jobbo so to banggue rési hande kam bo sikki tan mataw mino jogorto toñde wembe meeɗani ñebbe seeɗa sabu mboɗo yejjita on banggue jobbo ma en gara hen alkamisa e ko yaaji so hawri welede Allah taw eɗen gondi hen e invité min nani ko kalɗa ndim faami to jinmi faade ndim hande Mouhamed
jayndeji ɗi ko dawri ƴewaten ko jayde rewmi quotidien ɓe ɓuuri artude noon hannde holko jayndeji ɗi dawri e kuuɓal ɓe ɓuuri artude hannde koye ƴamodire hakkude wonande ɗiɗo coalition ji alimo ɓe garti hen no fewi mais ɓe garti aussi e oɗo perquisition mo ganduɗa Farba Ngom heeɓi ɗum vraiment journaux ji kamɓe fof ɓe garti hen no fewi ko noon ɗum noon gudditiren e jayde rewmi quotidien jayde rewmi quotidien ɓe garti koye reddition des comptes sabotage de la campagne d'Amadou Ba complot avec le nouveau régime kanko hoorejo leydi ndi malla mennoɗo wonde hoorejo leydi Macky Sall o yalti e deƴƴere makko o arti noon e reddition des comptes o holliti omo jogui musallo caggal nde o teski nguɗo lawmu hannde oɗo saaha de ene fawi fitina yoga e ɓen yimɓe makko ɓe o gollotono kono warti kadi laɓɓitinde ɗum ko ganduɗa ene yarde ata yiide de o waɗi sabotage o mo ganduɗa ko neɗɗo makko wonno Amadou Ba tuma sungoji lefol laamu kono kadi ɓe garti ha joni kanko mo ganduɗa ko kanko woni Macky Sall o arti ha joni eko yetno noon wonande ɗum koɓe mbiyata to banggue wonande complot mo ganduɗa o waɗi hakkude makko e ɓen ɓe ganduɗa ko Bassirou Diomaye Faye kamɓe Ousmane Sonko ƴeewen jayde l'évidence ɓe garti koye Abdou Karim Sall kañum de teppiri lawol holli o saaha ko coalition tigui waɗata kañum ne ana ƴeewoya ko yete ko noon ɗin toon to boowal gendira leydi Sénégal beele tigui dañde toon keewal sardiyankoɓe ko yete ko député à l'Assemblée nationale kono ɓe garti oɗo coalition Diomaye président ne wayno de jeeyama e tarihi ɗum noon ko caggal nde Ousmane Sonko ƴetti pellital yiide wonande ko Pastef yahata e ɗiɗo sumgoji boowal gendira leydi Sénégal jayde l'évidence arti hen sohna Alima jayde li quotidien ɓe garti koye pari risqué de Sonko Ousmane Sonko hande oɗo saaha de omo nayi doga walla mbiyen ngal pellital ngal o ƴetti ko dogdu dow huɓere ɗum ko caggal nde o holliti wonande ko liste Pastef tigui yahata e ɗiɗo sumgoji suwaɓe dental ɓe kolliti yiide beele ma laato kanko Ousmane Sonko ɓe mbawa ha joni tabitinde wonande on 54% mo ɓe kebno e sumgoji lefol laamu kono ɓe gardi ha joni e ƴamodiral hakkude PDS kam e APR Alliance pour la République mbeɗodiri juuɗe beele dañje keewal ɓen ɓe ganduɗa ko député ji toon to boowal gendira leydi Sénégal tahawu PS Amadou Ba kañumene de hande oɗo saaha tippodiri beele yadude toon to sumgoji lefol laamu to boowal sumgoji boowal gendiri ɗi Assemblée nationale sohna Alimo noon le quotidien jayde le quotidien ɓe gari koye préparatif des législatives en évolution wonande keblonogol ɗin sumgoji ɗi ganduɗa ko élection ji sarɗiyankoɓe ɓe Ousmane Sonko tiɗɗini becce waɗi imposé Pastef kañum e alliéji mum PDS et APR Alliance pour la République hande oɗo saaha de ne wayno ƴamodiri kañumen jogori yadude e ɗin sumgoji Amadou Ba kañum de ne wayno ɗuggiri ko ɓuuri mbiyen caɓanɗe tati landa kam e mouvement ji hande oɗo saaha ko kamɓe mbeɗodirta juuɗe beele dañji keewal toon to sumgoji subaɓe dental Farba Ngom arti e yiide wonande nguɗo laamu de ardi koye ɗon dolago on perquisition mo ganduɗa ɓe mbaɗi ɗum to galle makko Lat Diop mo ganduɗa nane e garde à vue jeyde Besbi le jour les grandes écuries ɓe garti koye coalition mo ganduɗa oɗo saaha nana waɗa ɗin coalition ji taskama hen PS parti socialiste kañumne de kañum e Amadou Ba e Halifa Babacar Sall ƴamodiri ɓe garti e PDS hande oɗo saaha de tawti APR ɓe miijima ɗon ko yete ko retrouvaille de la famille libérale kono ɓe garti Ousmane Sonko mo ganduɗa oɗo saaha kañumne holliti ne wayno o saaha liste ko goto komo Pastef Charles 6 kañumne de mo ganduɗa ko goto e cadre mo coalition Diomaye président kañum de ne wayno artiri bafal waɗi démissionné e on coalition ne tawe e Besbi le jour jayde tribune ɓe garti koye temedde ɗiɗo innama ade hawruɓe ladial ɓen yinnoɓe wadde ɗanle ɗe ndewani lawol tawi koye rewde ɗen maaje kadde goskiji mabɓe tawama e laana kono ɓe garti e Bougane Gueye Dany moɓe kolliti hande oɗo saaha yabɓi tigui koye felo Serigne Mouhamadoul Mountaha Mbacké caggal jillu makko toon to Touba ƴeewoyde salminoyde e muñidde ɓen ɓe ganduɗa ko jayiraɓe ɗin toɓoji ɓennuɗi million ngaji 5 woni ko o wallitiri ɓen kono noon ɓe garti e la communauté chrétienne kamɓe Issa yankoɓe hande o saaha de ɓe mbaɗi déclaré guerre kanko Ousmane Sonko caggal nde o holliti wonande
to bange école aji ɗi alay sago kay ko yete ko murnugol ɗum ɗon kam o yiɗa nande wonande ɗum walla en élève ɓe ganduɗa ko jaysilteɓe e sababunde murnugol ɗum saabi noon ne wayno addi tikkere ɓen ɓe ganduɗa ko yoga e école aji Issa Yankobe ne tawe Diaynde tribune noon Diaynde Las ɓe garti ko e Lat Diop mo ganduɗa ko kayde Dumba mbiyen hande oɗo gonɗo e garde à vue jafoɗon hande oɗo saaha mbiyen jeeɗiɗo tawto yimo tawi kamɓe kala ɓe ndewira ko yete ko détournement de deniers publics copareje rendo ngo ɓe garti e on mo ganduɗa ko Habib Ndaw e on mo ganduɗa ko Daha Diallo Thiahan e woɗɓe ɓe ganduɗa nanguidama e kanko Lat Diop kono ɓe garti e Farba Ngom mo ganduɗa ɓe mbiɗon ko bande c'est muscle kanko Farba Ngom mo holliti yoɓe gandu laamu ngu de yo andu o wona neɗɗo kuulowo kono noon yo laamu ngu rew lawol rewna kadi gueɗe ɗe lawol to banggue ko yiyete ko reddition des comptes ko hunde waɗɗinde e kala civil mo leydi ɓiɗɗo mo ganduɗa ko leydi Sénégal kono noon alay saago kadi ɓe goppa ndolago e yiide Farba Ngom Diaynde l'observateur ɓe garti koye on drame mo ganduɗa waɗi to banggue ɗenle ndewani lawol ɗi lewani lawol ɓen ɓe ganduɗa ko awoɓe hawcuɓe kaɗo laana huy mbarnoka en tawa hen kadi goskiji ɓen ɓe ganduɗa ko hawruɓe ladial ɓe garti e ƴamodiral Amadou Ba PS et AFP hande oɗo saaha ne mbaɗa mbeeɗa junggo mo ganduɗa ko Halifa Ababacar Sall mo takaw Dakar PDS o saaha kañum e APR jiitodiri kono ɓe meeɗi junggo Idrissa Seck mo rewmi ene tawe e Diaynde l'observateur Diaynde les Échos ɓe garti koye Halifa Ababacar Sall Déthié Fall Serigne Moustapha Sy nanani o saaha keɓono tawi noon ko coalition mawɗo beela dañde ko yete ko walare mawde walla mbiyen dental mawgal toon to boowal guendire leydi Sénégal assemblée nationale ɓe garti omo ganduɗa ko Farba Ngom e perquisition mo ganduɗa waɗama to galle mum ene tawi e Diaynde les Échos Walf Quotidien ɓe garti koye la polémique enfle entre l'église et Sonko ɗum noon ko caggal nde kanko Ousmane Sonko ɗen pellite capantati ɗe o ƴettuno o arti e alhaali murnugol ɗum ɗo de addine wayno mbiyen ha joni polémique conmami cottumami hakkude makko e ɗin ɗe ganduɗa ko église aji walla yoga e duuɗe ɗe ganduɗa ko diine Issa Yankoɓe kamɓene de ɓe kolliti alay saago kanko Ousmane Sonko o holla needi e netade kono kadi o wawa tottude goto foof fodde mum ana tawi e Diaynde Walf Quotidien goniren e Diaynde l'éveil ɓe garti koye kanko mo ganduɗa ko Abdou Karim Sall o feɗɗiti kankone lawol o holliti omo jeeya e ɓen ɓe ganduɗa hande o saaha darima beele tigui dañji ko yete ko majorité toon to bawol guendire leydi Sénégal ɗum noon koye oɗo mouvement mo darni ande si kolute guir Sénégal kanko AKS Abdou Karim Sall o holliti noon oɗo mouvement walla oɗo mouvement darde mum ko addude jaam kame deƴal leydi Sénégal kono ɓe garti e laamu leydi Sénégal o saaha sembini nden ko yete ko koninkoɓe mum toon to banggue funnague leydi ndi beele tigui rewidade nden kay kisal ha ɓuuri teskade e oɗo menace koɓe mbiyata ko jihadiste ɓen owninkoɓe ɓe leydi Sénégal ha ɓuuri temtude laamu ngu ne wayno mbaɗi toon renforcé ko yete ko armé mum kono ɓe garti e APR ne wayno de tawtoyi PDS hande oɗo saaha ɓe dokkodiri juuɗe beele tigui dañje ko yete ko majorité toon to assemblée nationale leydi Sénégal ko noon ko ɗum wonno ko jayndeji ɗi gadduno mameɗa tampo walla alam tampani jobbo wiba ko tawa addata sport mboɗandi kanko ko coftal ɓalliyanke c'est vrai que ne woodi min de sport an wona coftal ɓalliyanke mi wonani de sport joɓma ko dictateur mbattade mais noon jeudi inchallah momi adde sport ɓuuri de saabu wonɓe ganduɗa alkamisa inchallah momi adde sport eyyi ko ɗum ɓuuri mbattinoɗoɗa sport par ce que wonɓe ganduɗa kamɓe jiiɗa yamɓe ne jiiɗi coftal ɓalli kono ɗum ɗon Allah jarama Mouhamed Ndi mo humpitongo laaɓi machallah ko ɗum ɗo wonno ko ɓuuri mantinade ko e kelle gaddane jayndeji leydi men e oɗo altine hande nogas e tati lewru septembre 2024 en jahat rési jobbo so addana en Diaynde Sud Quotidien mbaɗanni kadi aɗanni nane mi wino wonde hande ko min mbiyata mi haccitaki kono hande kadi an a wawa tan a lunnata jikke a lunnata jikke Sud Quotidien jobbo mi hemninoma Sud Quotidien annen Diaynde Sud Quotidien Mouhamed
hayso woni jobbo hemnani en ɗum Diande Sud Quotidien kamɓe ɓe garti koye alhaali ɗiɗo législative uji ɓe mbi ko anticipé législative anticipé du 17 novembre ɓe mbi jeu d'alliance e on fannu noon ina wayno ɓe garti e ko ganduɗa kañum tigui woni ɗiɗo alliance uji woni ɓeɗo naggodirɓe juuɗe ɓe kaali hen PDS et APR ina wayno oɗo saaha ɓe goni koye retrouvaille mawɗo ko wona ɗum ɓe kaali haala Amadou Ba Amadou Ba ni ɓe mbi kañum ne waɗi décroché waɗi rallié PS Khalifa Ababacar Sall kañum ne aussi nani e jopanne mabɓe ko wona ɗum liste Pastef ɓe mbi Ousmane Sonko kañum yiiɗi ko wadde sécurisé quota makko e ɗiɗon député ji toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal Mohamed ina wayno ɗiɗo alliance uji hande o ina wayno ko kañumen ɓuuri hewde e oɗo saaha moni fof ko pelep goto foof nana yaaha ƴewde holmo wawi waddude jungo e fandu gam ɗiɗo sumgoji. Alima c'est très normal hein, que heddi ko surprise aji mawɗi en jiiɗum hen so tawi laatima wonande haalama ne wayno nandirama hakkunde PDS et Alliance pour la République donc ɗon yiyete ko mbiyata ko retrouvaille de la famille libérale donc aɗa eɓe inni hen hay idi eɓene mbaɗa ɗum tendre la main pour à ce que waɗa ɓe rejoindre ɗum so tawi waɗi tan yeego mataw ɗum artata koɓe mbiyata ko koddam ndufe kosamo donc c'est kadi bon so waɗi kadi vraiment fota hawde yimɓeɓe heddi noon min ko waɗimi hen surprise seeɗa ko coalition Diomaye président et Pastef no ɓe mbaɗiri ni donc on changement mo ganduɗa waɗi et même en jii probléme aji gonɗi hen hay cadre uji mawɗi ganduɗa ko jeenoɗi e coalition Diomaye président woodi hen ɓe ganduɗa mbaɗi démissionné woodi ɓe ganduɗa kañumenne jeehi kañum ƴetti responsabilité ji mumen mbi kañumenne ko yohoɓe taw ɓe mbaɗata ko des liste parallèle en jii ko wayno maître Moussa Diop mo ganduɗa kañum yi e ley nde waɗate nde nas manam nde préparation e ko way noon heɓani information haydara donc manque de considération e yoga ɓe ganduɗa Charles VI en jii ɗum manque de respect oɗon mbaɗi kañumen mbaɗi démissionné je crois que so tawi yimɓe ana gollodira so tawi yimɓe jaadi ha en gagnima walla ko kala ka yimɓe mbawa ƴettide so yimɓe ne gollo ko mbiyata ko tout se décide de façon collégiale en jii quand même c'est pas le cas ɗum addi oɗo probléme e ɗo ana hokka en miijo janggo e jaam mbaɗe probléme aji jogorani aroyde hakkude Ousmane Sonko et Diomaye parce que quand même ko manque de considération parce que Pastef en jinde kanko Diomaye nde o ari tan quelques jours après o waɗi démissionné e ko yettonoto banggue secrétariat exécutif mo Pastef donc ɗum ɗo waɗi Diomaye président bon so tawi ko consensus e ko way noon kono wawi wade fof kam welani en tant que coalition Diomaye président ƴettude oɗo responsabilité tawa waddani concerté e won certaine cadre uji donc ɗum ɗon kadi eɓe mbawi wiide ko manque de considération bete wona risque aussi ko risque mawɗo heddi noon minne miijam en so tawi kay ɗum laati miijam ni mi miijima beele Ousmane Sonko yiiɗa wonoyde président de l'Assemblée nationale ha yesso ko lawol ko des schémas politiques mais quand même vraiment en jii kam oɗo configué ɗiɗo schéma ji to banggue politique ko hunde ganduɗa vraiment ko fuɗɗen yiide ko quand même heddi kadi aussi to banggue en kalin ɗum ɗo en jii quand même ko fuɗɗi ko wadde présenté to banggue wonande député ji ko way noon ko jogoto ko addude inflation des listes te ɗum ɗon ne waɗa c'est vrai que en jii quand même to banggue wonande ƴamodire ɗe eɓene natodira beele yaadude ensemble ɓe mbawa dañde majorité ɗum ɗon so waɗi kadi ma waw wallude ɓen maɓe tampine vraiment parti au pouvoir hay so tawi kamɓe mbino wonde laamu fota dañde majorité à l'Assemblée nationale beele ɓe keddi e kan haala ha joni walla ala kono eɗen gandi kam so tawi en jii atel kañum boycott kañumne mo waɗi par rapport e Jean Baptiste to banggue concertation ko fatuno e processus électoral o donc en jii quand même vraiment ko fuɗɗi ko quand même waɗani taw apaisé et bon eɗen ñaagui kam déjà ko heddi ko heewani e to banggue dépôt ji liste uji ɗi
e ha yeso daɗani ne ko mbiyata ko yeso daɗani guiri ni kam vraiment ne hamni seeɗa ne hamni ay bon en tout cas pele bo ne heewi oɗo saaha kadi coalition ngaji ɗi des fois wonɓe waɗata arrangé kono des fois wonɓe watta arrangé saabu hande coalition Diomaye président so tawi Sonko en yidde mumen ko wadde liste Pastef à part ɓe mbasa waddude coalition no ɓe mbanno ni e sumgoji lefol laamu ɗi ɗon ko probléme kadi oɗo jejjiten PDS kadi kañum ko jaggal mawgal ngal ganduɗa jeyanoma e coalition mabɓe wallitinoɓe e oɗo non e sumgoji ɗiɗo ɓennuɗi pour dañcude ɓe 54% o non ɗum jimi yiide le fait que PDS hande tawto yi APR voilà a faami PS tawto yi Amadou Ba ɗum waɗi mbimami coalition ngaji ɗi ma won ɓe waɗi arrangé kono soɓe ndenaki ma won kadi ɓe waɗani arrangé saabu so tawi ɓe ɓurnoɓe tekkude e nde keɓata laamu ngu nde ko ɓen e koye mumen so tawi ɓen doccitima kadi jiida kadi e woɗɓe ɗe ganduɗa ko cate kadi ceŋinoɗe hen kadi ɗum ɗo foof so tawi iwi ɗon so renaki ko probléme kono noon ko wawi hen wonde foof kamɓe ɓuuri en andude dawrugol kamɓe ɓuuri en andude ko ganduɗa kañum woni peeje ɗe ɓe mbaɗata ɗe wayno eyi oɗo information aussi ko hen Amadou Ba kañum ne ina wayno o heeɓi on mo ganduɗa kañum woni Cheikh Bara Dolly non ɗum ɗo c'était non ɗum no aussi ko information mo ganduɗa e heɓanoma kadi haalama kadi donc ko wiide tan mone mabɓe foof kam nana ƴeewa tan hol banggue mo wawata iwrude ha wawa hebde ko yiiɗi ko saabu hande o goto foof yiiloto ko majorité sa ƴeewi hande PDS e APR kañumen yidde mumen ko hebde majorité an aɗa nangui Amadou Ba le fait que Cheikh Bara Dolly waɗi ɗum rejoindre ko yiilade majorité à l'Assemblée nationale oɗo haysoko neɗɗel gotel tan ko ɓeydade c'est à dire y a des gens quand même Cheikh Bara aussi ko tamande moƴƴere de so tawi Amadou Ba heeɓi oɗo Mohamed Ndim hoto yaw hen sahaji mbiya aɗa wawi yaw c'est à dire alima ayi politique koɓe mbiyata ko les promesses politiques n'engagent que à ceux qui les croient ɗum ɓe mbiyata mais politique yo yaade ndimago min mboɗo jaaɓi politique yo yaade ndimago des fois aɗa yiiɗa wadde vomir politique par rapport à ces gens comme Cheikh Abdou Bara Dolly Cheikh Abdou Bara Dolly kañum même Amadou Ba en personne sinno kañum hande mo joguino entourage mojo non mais c'est à dire aɗa andi enen desan ken enen Sénégal PDS et APR mo wino ma ndeɗo yewtere wa non ayi wonɗo tollino alima PDS e Macky Sall haynde wulno eɗen tesko nde yimɓe mbaɗanno ɗo inauguré Massalikul Jinan Serigne Mountakha Bachir Mbacké radiallahu taala anhu nangui jungo Macky Sall nangui jungo Abdoulaye Wade aduna foof welti wona yimɓe et pourtant nden woodi nden haala mbima ɓeɓe meeɗa majjodir hay saaha goto oɗo mo nanta hande ne weddo gawe woni Karim Wade gonɗo to Dubai et pourtant ɓe mbima ɓeɗo de ɓe gona majjodir politique Allah mais c'est-à-dire on mo ganduɗa kañum élection présidentielle watno soutenir ko Amadou Ba nde Basirou gagni waɗo rejoindre coalition Diomaye président et ɗo no fuɗɗi haalde affaire to banggue wonande affinité familiale hakkude kanko Serigne Abdou Bara Dolly e Ousmane Sonko kanko ɓendimo ko Touba kala ɗo yi mo ganduɗa hande ɓeɗo nder ni o faami wonande jaɓɓal ɗo min jogui ɓeɗo eɓe jogui jaɓɓal wawde fewnude wuuro teddungo Touba ko kañumen goni au pouvoir jogui les moyens jogui hande gueɗe ɗe mais yo wonde mum en jii hande nde assemblée waɗa dissolution de l'assemblée omo jeeya e dolninnoɓe le président Bassirou Diomaye à ce que hande waɗa dissoudre l'assemblée nationale et c'est cette même personne hande kañum tawto e Amadou Ba je crois que politique aussi neɗɗo ko yiyete ko ay élégance politique ko hunde nde ganduɗa ne waɗi important alimo politique de ko waɗi ko mbiyata politique ne boni baldi politique ko ni kono neɗɗo wat politique mais min mboɗo jaaɓi neɗɗo yo wat politique yaade ndimago mum beele noon ne weeɓi e won e mabɓe weeɓani politique so tawi a wi politique ɓe jaafo kono kam gonga hen sahaji Mimi Touré ho représentant du président de la République voilà wawa arde hande
plus de 11 ans aɗa wonde président de la république hakkunde Sonko e Mimi Touré no wanoɗo ƴeewa ɗum ɗon en tout cas alhaali ɓeɗo libéraux ji ɗi kamɓe foof rendudeɓe kam ɗum ɗon ne haaleteno eɗen gandi haaleteno haade sumgoji leefol laamu ɗi ne haale wonde e ala fof ko haalaka ɗo Macky ko Karim jogori wonde candidat muɗum libéraux ji ɗi koɓe yiɗɓe rentude kamɓe foof ɓe mbaɗa kamɓe fof ɓe mbaɗa ɓesgu libéral ɗi fof kamɓe fof ɓe ndenta ɗum ɗon fof haalanoma ɗo kono kam ko wawi hen wonde fof kala hen ko haala tan moftan ɓooyi tan saabu wasarande waɗoy saabu eɗen gandi politique hande moni fof hande o winoɓe ala hande hewɓe nana mbiya eyi ɓe ganduɗa kadi memodirtano itottono ko hande o kañumen mbaɗi junggo e faatu ɗum ɗon fof nanɗon tan ɗon Mouhamed Ndim Allah jarama bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno ko gaddunoɗen e kabaruji to banggue jayndeji ɗi ko ɗum ɗo kadi gaddunoɗen e Olel Pindi TV hande oɗo altine gasi ha laaɓi ko gaddunoɗen e lahal ngal en juppi foof machallah en deppi hen hakke kadi bawɗe men hakke kadi famamuye meɗen kala hen ko woni perguitte tan walla hen kala ko natani e haqqillaji moon walla yettaki ɓerɗe moon on ñagama yafuya Mouhamed konngol ma mbayni konngol am mbaynigu tan ko yiide laamu ngu vraiment ko appel solennel laamu ngu yo accu hakkille mum yo ƴewde projet e haalinani c'est très important surtout to banggue ƴewtade onande to banggue ko mbiyata ko onande politique de la jeunesse assise de la jeunesse koko hunde fonde wonde par ce que hande sukaɓe en jiino mbayrata ni e leccikara ni mataw ko jawdi mayata e maaje ɗe e taliji ɗi e koye noon donc alay sago ɓe ƴeewa politique de la jeunesse mo ganduɗa sukaɓe hande ma dañ courage wawde sabbade jooɗo e nokkuji ɗi ganda kadi aussi ay en keñi tan kono ɗo e duuɓi seeɗa ko ɓoromnaɓe ummoto toon gara gaɗɗannade e ɗum ɗoji men donc ɗum ɗon déjà en jii ɗum par ce que kala ko fatuno en ressource uji ɗi hande ressource naturelle kala ko hande ko ganduɗa ɗum ɗo hande ko ɗum nawata aduna hay ɗo ko to banggue ko mbiyata ko intelligence artificielle e ko wayno kala ko ɗum ɗa hande ko ɗo no heddi noon ala ko alay saago sukaɓe ɓe keble ɓe mbawa kono ni o saaha mo gonɗen sukaɓe ɓe mbawa joɗade puisque gurdam ɗam ne muusi so Allah kadi ay neɗɗo wonɗo heɓde to o wawa explication ji ko manam wona haala wawa dartinde suko heddi ko alay saago ɓe ƴeewa DER gonɗo ɗo DER foncé gueɗe ɗe des cellules ɗi ganduɗa hande ko pour wadde accompagner ces jeunes là ɓe mbawa webde ɗum surtout to banggue no sukaɓe kewrata projet ji e ko way noon wasa kadi wadde heedago en jii ko ɗum woni probléme hande déjà ɗiɗo dumunnaji même mbawa hebde ko yete ko hande ninéan registre commerce ko probléme en jii ɗiɗo balɗe foof quand même ɗum kadi ko probléme pour sukaɓe mbawa hebde ɗum pour mbawa wadde lancé projet ji mumen donc yoɓe mbad feere surtout ɓe ƴeewa mais noon alay saago ko mbiyata ko saɗa matana a heelat toute forme de développement dérange alay saago ɓe mbawa hunde nde noon musat taw noon saɗa lawƴa gagnande a lawƴat ha laaɓa kopta mbatta hen lawƴa ha laaɓa mbaɗa hen alcool donc alay saago laamu ngu yo ƴettu entiére responsabilité ji mumen en mbawa safrude ɗeɗo probléme mbimi ɗon ɗoɓe puɗɗoraki ambassade uji ɗiɗon ɗum ko hunde nde ganduɗa wawa on ɗum en tant que ɓe deglani oɗo probléme alima en jara hen nokku noon ɗum noon yo Allah wallu en ɓe degla probléme o mbawen ɓennude mbawen wadde taɓal surtout to banggue sukaɓe ɓe saabu noon eɗen gandi sukaɓe hande o ko kañumen goni leydi kañumen goni ɗaminare janggo kala ko fandita janggo kadi ko kañumen saabu ko wiyete ɗo emploi ji ko so tawi sukaɓe fo jeehi aussi holno ɗum jogori yarude min de mbiyammi tan ko yoɓe muñ ɓe goppa laaɗe ɗe vraiment ɗeɗo laaɗe kam yo goto foof yo yaltin hen hakkille muɗum ha laaɓa saabu so tawi aɗa yiiya temedde ñande foof ina keddo e laaɗe jaaha kadi mbiya annen aɗa joola e laana ɗon ko probléme ndeke noon jewte ɗe mbiɗen ɗe ina poti waɗe des assises ɗi ganduɗa ko mawɗi tawa ina rendini ko mbiɗen ɗo ko foof yimɓe mbawa ƴewde kadi oɗo felewo holko ittata ɗum ha laaɓa ceer tawi ɗum ɗon foof noon tekkirondi ɗum ko laamu ngu kañumen ɓuuri wawde kala ko ina waɗe hande o ko kañumen jogui oɗon sembe ɗum noon bandiraɓe gasi ko ɗum ɗo woni Olel Pindi Mouhamed mi yettima mi yetti aussi Diobbo Sow to banggue résit o en jetti aussi Djiby en jetti bandiraɓe ɓe ganduɗa guila nde puɗɗiɗen ha hande e ɓen jeeɓa yewtere nde
no haniri ni kono kadi en ji message uji mabɓe machallah en beltanimaɓe kamɓe foof dennagal kala ɗo neɗɗo woni tan ina yeeɓa yewtere nde en jetti ɗum en jarni ɗum en beltanima ɗumen adi men so hawri e welede Allah e Oulel Pindi TV ko alkamisa ɗo e nden yo jame kisale nden kala woni men enen kala on jarama nangodiri funange irangere woy worgon Oulel Pindi koy loti do e Ndakaaru njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon Oulel Pindi koy loti do e Ndakaaru njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon